sago am. Min ko sago am, si Tyson ndaarno keɓi ɓernande. Min e Tyson min waɗataani ɗum. Min ko non woni. Awa ɓay a laaɓanii lan. Min kadi accu mi laaɓani. Ko ɗum min ni e mi addire seeɗa yewte moƴƴa no gasa faamay lan. Parce que si woni to Tyson yinnani ko haalden ko, nan anndi o sonke. Ko ɗum min tamma ko nder kuuɗum min e ngal ɓaawo. Ɓaawo. Awa accu min kadi mi haalna ma ko an ko. Ko ñande goo no. A faami? Donc, so a yiɗaa wolande ma ko fii a faamu. Ɗum kadi ko fii honno? Ko parce que na a yii jiwo on sikka goɗɗum no hakkunde amen. An tigi ɗa anndi law wonnante lam. La memminoo ɗo taw projet fii gon. Ɗum ɗa jalde. Na wonde ɗa jalude. C'est quoi le souci? Min ko min Ka haalan kan kirrete o. A faamaali. Mi neeɓi nande. Ɓe wiya projet, contrat, koncon, kanca. Hakkunde gorko e gorko. Debbo e debbo. Kono hakkunde gorko e debbo, min mi hoolaaki mo. Donc, si mi faami giɗi wondude, ko hannde fewta la wiya a hoolaaki mo. Mi yewtaaki. Non, non, non. A fewti a wii lan a hoolaaki lan. Mi yewtaaki ma. Ko ɗon non, non ko boni naatata ko hakkunde men. Enen, si mi yano non mi golli hiiɗo ɗalange on jiwo ɗon, ko mi wiyata? Ɗon kan ko mo. Honno mi won ma wolande? Ko fii honno mi won ma wolande? Ko parce que ko fii a anndu kala ko mi jokki, ko mi jokki kon ɗo kon fof, ko fii men en ɗiɗo. Est-ce que Bandiyagal. Est-ce que ko bandiyagal fala? Arrête ça, s'il te plaît, c'est ce qui m'énerve en fait. Ko non non mettata lan quoi. Ok. Ko tuma nde wawɗa wasara annda lan, ko non ɓurta lan sunnude quoi. Sa mi joɗɗinima lan yewtema ko fii a faamu. Mi yiɗa waɗde goɗɗum hara. Mi waɗa goɗɗum ɓaawo ma hara annda. Heka. Non, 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 abbo. Ko ɗum non faalɗa lan haalango. Mi yiɗa waɗde goɗɗum ɓaawo ma hara annda. Sa miɗo yewtudema ko fii a faamu. Accu lan faala non, miɗo waawno waddara mi haalanaali. Acci mi Na fii Salimata, kono marɗa ko ɓe. Na fiyara, des fois, mi hulete ko respect o. Ma an a hulay lan ko respect o ne. Non, non, un signe de respect. Min lan anndi joggowol ngol ngol hakkunde men enen. A annda dey. He. Min ɗum a annda. Si ɗa annduno mi yewtano ma mi yewtino ma na an tun goy wolata. Na an tun woltata. Miiji to moƴƴa jey ko wonɗa haalde kon. Anndi ko affaire jiggol ni. A waatala inde ɗa gollidude yange jiwo. Mi annda si ko laaɓi woni hakkunde mo. Mi ƴetta ɗum tumbiron ɗo jamais. A wonnay lan ko laaɓi. An e makko o wonda. Wonaa ko fii ko boni wonɗo yewtude fii mum. A halaaɓanay lan pos. Nayi a wonirana wa boobu de. No, wowlu, no, nayi mi wowlu woni wowlude. Non, non, nayi mi wowlude. Il faut que wolda, oui, non, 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 ko an tun wowlude, ko sawri ko min tun wowlude. Donc, tu peux parler. Ça peut pas. Sa ronki, ɗa wawi. Non, non, non. Na so mi ronki, yewte woni. Sa miɗo yewtudema ko fii a faam, mi yiɗa ñande ñande yen sonko. An tigi ɗani langi ɗuma. Na fii sa annda. Mi ñande yiɗi ɗa langi jogo ne. Siɗa faala fella. An mi gaynima wowlangol. Mi wowlay tun inna wona ɗum ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. An e o jiwo mi hooladaali on hannde. Ɗo laaɓi mi hooladaali on janngo. An e o woni hakkunde mon kon laaɓanaali lan mi wowli. Ɗon calondiri. Ɗon calondiri haa ƴiƴal lan yalti. Mais non, enen ɗiɗo en wawata wondugol nder ɗo e hoore ɗum ɗo. Seedo ma enen ɗiɗo seede. Hannde gite ma woɗɓinaali hannde. Parce que anndi, huunde fof, huunde fof ko yewtere nden ko. C'est que goɗɗo yewte lundi e 13 heures e 14 heures wawa sañna yewtere. An c'est que mi annda ko no wawɗa. Ko no mi wola ma fi on jiwo, ko fi on min on joome wondanta. Ko golle ɗe woni hakkunde amen. Ɓay pantalon ma on haray waalotako. Anndi gorko si woni mo pantalon mum waalotako, ko yiɗa mo centre makko on no firti. Andu jiwo mo yi wo mo humpa. A faami? Ko ɗum ɗo waɗi. Ene anndi ko nda wolde kon ɗo ni ni? Miɗo anndi kam. Non, mi sikka si ɗa anndi. Ɗum mi anndi. Est-ce que ɗa anndi ko wonɗa kon sifaade? Ɗa anndi ko no mi faala? Mi yiɗa haala quoi, s'il te plaît. Si min ni mi yiɗa haala, wata wawa sa anndala. Ta yewlan, s'il te plaît. No woodi piiji ɗi yewte harana fii ɗi ɗo. Ko mi inni, min fuu si yan wondalan e on. Déjà kadi an, haa hannde mi miijanaaki ma goɗɗum waɗɗa. Haa hannde mi miijaaki goɗɗum e fee ma yalti no mi faaliraano. Ko haa hannde mi miijanaaki ma goɗɗum waɗi. Ko ɗo nde ñande ɗum o programme ko yewtunoɗen fii o mariage. Tellement que mi anndaa si ko an kata, est-ce que wonnoɗo ma jumbude on kata? Je ne comprends pas. Ko woni kata? Yaariri ni kadi, ko ni ɗum noon kadi deƴƴiri ni. An? He? Min si lan katano haray no nini na ɓaawo ma mi woni. A faami? Si lan katano. Fii ma dow min lan anndi ɗa weli jeejude. Ɗa weli mulɗude. Hiɗa mari kadi hakkil. Hiɗa anndi ko faalaɗaa. Mi eɓɓay tun anndaa ko mi miijii. Ton wata sonjuto e sonkugol. Ko amparanti, ko golle woni hakkunde amen. Please. Amparanti ba. Ko golle woni hakkunde amen. Tertu ɗum sabi Allah. Eh, to wondude fiyal. Mi wonda. Mi wonda. Kono mi wondantaa hiɗa ɗo. Se wondi, fo ange makko wondi. Ñande mi yima o ennay ko nde ñande ɓurɗa labeede. Hi? Arrête ça, s'il te plaît. Non. Ah, ta anndu ɗo goɗɗo no wartade fii ma trompe am. Ɗum ɗon kan ɗo moƴƴa. Si miɗo wonduno e ma, hara miɗo annduno miɗo jantaade ma. Mi nano yaara wonde nokku ngootu. An kay ko ɗum noon miijitotoɗaa. Ɗum kadi te. Eyo, woni cool. Ee, ko non woniri? Hey. Ah, min mi wulii fii Tyson. Hey, Tyson no jiiɓiti en. Sa daari are ko fii ko men kon annduɗen enen ɗo ɗiɗo. Sa daari are mo mari paquetji, paquetji juuɓe ngo quartier ɗo. Anndi min ko fii ɗum ko hoore leydi ɗo. Mi yi'aali gorko metteeɗo lan. Hoytiti gorko dariiɗo. Min mi yi'aali gorko metteeɗo lan. Hoytiti gorko labaaɗo. Mi anndaa ko honɗum Tyson looti maa ko honɗum e hono ko hana ma e Tyson. Pukkilan e mum, haa tawi ko ɓe min e Tyson ɓe kelondira, o reedina la, o waɗa lan kadi ko woni la waɗde ɗo fof. Han sitto ko maa kon, fof pari no anndidi on, hannde makko e ɗo woni. Min noon Tyson, fus min o draga o mi jaɓaali. Après min haldi jemma gooto, ko on jemma gooto ɗon suti, ɗum ko waɗi lan ɗo hammi reedan Tyson. Kono min Tyson mi wolle, wonaa juɓɓe fof jiiɓete. Tawi ko ma mi jala quoi. Fiyon ɗum, parce que si mi jala ɗum, ko mo mi jalanta. E, lan faalano ma noon haalande ko ɗum, kam mi annditi ɗo mi wonnama hannde mi yejjitata. On, a mari ñande o ñande ko wolana lan. Ɗe yalti sampa ma e jinde. Wonnama. Mi habbo mi wolnama hannde mi yejjitata. Janngo, si mi heɓi tan, ma faɓɓi janngo. Faala yogo o grand janngo to. Grand ma o. Oya, si a anndi joomum mi taptono. Janngo yaade ko mariage, tappiri mo ƴoyre. Kawno miɗo faala yogo ko ma. Janngo ma faɓɓi janngo. Janngo ko ɗen robboɗaa. Eyo, ko. Parce que janngo la mari occupation, la mari yewgol yiide e ɓe noddunooɓe lannda. Ko ɓen mi faala janngo yewgol mi yiida e maɓɓe. Si min hettike law, mi hettike ɗon law, mi ara noon mi yaha. Kono ko wonma naɓude to na yaltugol wonɗo yewte ka. Habbi mi nano ma, iɗa renseigné fii miñan makko. Bon, mi renseignaaki fii miñan makko. Mais si mi yehi janngo, ma faɓɓi janngo, fo e mum mi lanndoto mo. Fii on anndi jooni mi faama fii programme ji ɓe, anndi ɓe fii. Miñan min ko ɗum ɗon mi faala, mi faala ya fii moƴƴal ɗum ɗo, fii ya renseigné, fii ya ɓurtu renseignaade moƴƴa fii miñan makko. Ella ala. Tefira, tefaamo moƴƴa. T'inquiète pas, hein? Mi lanndoto mo. Ken. Ah, an haro ka, sina ɗum aynata no yeeya ko hayno. A seppini lan, an miron. Jooni mi bamde, jooni, jooni. Jooni bam. Bébé, ɗan ɗiɗan faala ma yewtude. Min? A wala jenti. Si miñan ma Dumbuya. Ani mi ani ma mi wolta fii to kafreni. Anndi ay huunde feƴƴaali wowleede. Anndi ay hoore yen. Hara ko wonki ɗin. Anndi ɗum ɗon ko ma yewte. Au plus forte raison non hannde. On ɗon hinaa wonki o itti. Mi sikki ko ɓuraynoo sattude e ma ko so reedi o bonni enen en anndaali. Parce que aɗa waɗi déjà bone ɗiɗi. Min hino ko mi faalaa. Ko en immo en fof, parce que ena anndu. Yalten, ɗaɓɓiten mo. Miijitii hannde himo reedi. So yehii jooni ko an tigi nun ɗa anndi reeduujo e faaleeji mum. Tawi woni on heɓinɗo mo. Hay fus o alaa, walaa mo waawande waɗangol.